En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko ñallal 5 lewru silto, hitaande 2020. En ngartii e yeewtere men ɗam Geno adiiɗam dennde. Yeewtere nde ngannduɗaa ɓennoore ɗo e haalirde Añam, ɓamti pulaagu Añam Yereyaaɓe, to karallaagal Abbas Malla Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel to ɓe Rega Jennga Yeyno. Tawi ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo Ligisayba Gorgol, walla balle e waalalde to sagooji ɗi ndenndi. Ɗe ga bannge noon ko giɗo mon, Laamtooro Sall Abdoul Toksel mo Ndulumaaji Dembe Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel Falo Salli. Toownde tommborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula juli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. En ngartii e yeewtere men ɗam Geno adiiɗam dennde. Tawi ko e deftere nde ngannduɗaa ene winndi ɗum mawni men, heen bannge kaaw men, heen bannge denɗi men, Alsan Muntaga Demba Gana Moussa Lamine, walla mbiyen mo Dembel Sall, mo Ndulumaaji Dembe Jeejeengo. Sikke alaa, en ngariino e deftere he haa ɗo yannge waɗa hakkunde Hammadi mawɗo e Hammadi tokara mum, e Takko miñum, e wondude Sira Buubu miñum, e banndiraaɓe heddiiɓe. En ngariino heen goram haa yannge nge gasi, haa caggal yannge nge, haa ɗo Hammadi mawɗo hooti e joomum. Hankadi ne, haa ɗo Hammadi tokooso, Hammadi tokara Hammadi woni Hammadal, haa ɗo maano yanaande tokara makko. O mahi ɗum haa yooɗi. O laalti kadi, o winndi heen innde mum e ñalngu ngannduɗaa o rutti e joomum. O hafti omo yeeƴo e leeƴeewo mo ngannduɗaa so baam makko rewaani e makko, kanko Hammadal. Omo miijo ene muusi salminoyde mo ngannduɗaa mo duuso mum heɓotaako, woni maayɗo. Nde tawnoo mo yeewni maayɗo, yeeweende mum gasaani. Ɓe ngarti galle maɓɓe, ɓe tawi kadi ko ɓuri heewde e almuɓɓe e seernaaɓe wuro ngoo fof ngari, eɓe mbaɗana baaba maɓɓe ngannduɗaa fidaawo. Eɓe njanngana mo deftere Geno nde, ɓe nelda mo duwaaw. En ngariino haa ɗoon, ko ɗoon ngoppirnoɗen. Jooni jooni o, en naatanat haa jooni hello 10 e ngannduɗaa, hello 61 njaareten, tawi kadi ko yeewtere wattoore 10 jamma hannde ka. Jooni noon, goram banndiraaɓe tedduɓe, haa jooni eɗen njokka yeewtere men bagginaali ɗi ngannduɗaa Hammadi mawɗo. Ko ɗoon tigi njokkirten hannde bagginaali Hammadi mawɗo. Hammadal artii galle, naatti nder suudu mum, lelii goram, hakkille makko ruttii e o baabiraaɗo tokara makko. Haa goram, ellee oon ko kollanooɗo nde maayde. Hecci hanki tan, oon ina noddi mo, ina wasiyoo mo. Ellee oon ina anndunoo hankadin ko gasi haa laaɓi. Oon ene wiya mo, tokara, yo Geno suure, yo Geno reene, o rokkuma ko njeɗaɗaa. Kala to ngonɗaa, wiya min tan. Mi seerataa e duwanaade ma. Kalif ma Allah noon, miñi en wonɓe ɗo ɓe. Kalif ma Allah, Samba miñi. Miɗo anndi kam, kanko kam, o tawata kam ɗo e oɗo aduna. Aan noon, ma tinnoɗaa no feewi, ngona leeso, kamɓe fof ɓe njaɓɓay ma. Mi halfiniima Geno koye mon. Tinnondiree, nanngondiree. Hay gooto woto naat hakkunde mon ɗon. Kalif ma Allah, Takko miñi, hade makko ngannduɗaa wonde debbo ma, ko miñi taw. No muusiri fof, mooftu mo. Debbo ko ma moofteet, debbo ko moofteteeɗo tan. No anorii fof, woto woppu mo. Alaa ko jogii so wonaa aan. O jali. Alaa ko jogii so wonaa aan. O jali. O wi, "Alaa baaba, minen hannde ko min mooftondiral tan. Hannde ko mooftondiral tan. Kadi nde wonnoo ko rewɓe ngoni jinnaaɓe men, ngoni jibinooɓe, nehooɓe, nde worɓe uuƴi. Ko kamɓe kadi njogii haa hannde renndo ngo. Ko kamɓe moƴƴinana fofof, moƴƴata fofof, moƴƴata fofof. Kamɓe moƴƴinana fofof, kadi moƴƴata fofof." Yaafoɗon. O wi ko kamɓe moƴƴinanaani, ko kamɓe moƴƴinaani fof, moƴƴata fof. Ene yiɗi wiide tan, wonaa fofof moƴƴiri, kono nganndanɗaa hoore maaɗa haa jooni, wonaa fofof kadi bondi. Sabu o wi ko rewɓe ngoni nehooɓe. Nde worɓe ɓe uuƴi, uuƴi woni ngannduɗaa hoore ma yaade, caggal nde yooro riddi ɗumen, caggal nde heege riddi ɗumen njehi. Ko kamɓe njogii hannde renndo ngo, kamɓe rewɓe ɓe. Ko ɓe moƴƴinaani fof moƴƴata. O wi kala ko rewɓe ɓe moƴƴinaani, njaafoɗon, moƴƴata. Ɗon ko goonga. Nde tawnoo ko kamɓe ngoni yummiraaɓe suddiiɓe banndiraaɓe rewɓe. Kala ko ɓe moƴƴinaani moƴƴata. Ɗum waɗi mbiynoɗen debbo ko yumma leñol, teddungal fof yo won heen. On mo teddini debbo aduna e laakara kala dañaa ko welma heen. Ko Nelaaɗo men haali ko, hakkillaaji men yo ngon heen, aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nan heen. Banndiraaɗo debbo to yiɗɓe ene limtee, caggal a heedaani heen, yummum sukaaɓe, so galle welii aɗa waali heen. Kono wonaa toon paaɗen. Tigi. O wii ko kamɓe rewɓe ɓe ngoni fof, kala ko ɓe moƴƴinaani moƴƴata. Ɗon ko goonga. Tokara makko heɓɓitii wii, ɗum ko gila dawa dawi, ko debbo woni galle. Ko ɗum addani fulɓe wiide, so giƴo ɓuriima geɗe ɗiɗi, ma maay a heɓtaaki mo. Yumma moƴƴo e debbo moƴƴo. Kono kadi, debbo ine farwi, ene famɗi semmbe, ko ma wallee, ko ma muñanee. Hammadal wii, "Baaba, njiɗmi tan ko mbaɗaa geɗel gootel e hakkille ma. Takko wayee am, kono Sira wayee am ni. Kamɓe ɗiɗo fof potee am. Hay gooto e maɓɓe waɗataa huunde haa mi añca ɗum e aduna. Hay gooto e maɓɓe waɗataa huunde haa mi añca ɗum." Hammadi mawɗo wii, "Eey, baabooyam, kaan haala, en kaalii ɗum, en kaaltii. So a yii miɗo rewa heen, miɗo rewtoo. So a yii miɗo rewa heen, miɗo reftoo, ko anndude mi dewgal no wayi nii wonde kaso. No dewgal wayi wonde kaso ni, ko ɗum addani kam tan rewde mboɗo reftoo. Hay neɗɗo tan ina jooɗoo heen sahaaji haa haaɓana hoore mum saka yimɓe ɗiɗo. Ko njiɗɗaa debbo ko fof, won ko joomum waɗat ma tan, so ɓooyii a yiyat hoore ma. Kadi Nganndaa noon, baabooyam, koofɗon ko lofu njuutngu. So Geno hoddirii duuɓi keewɗi, maa ngon yeeso mon. Ɓesngu ara, caɗeele e faaɗeende, kiram e koonguuji, sarooɓe e seerndooɓe fof ina catii on. Maa dañ garɗo wiya ina waajoo ma, ina waajo ma, hoto jaɓ, hoto newnu, hoto waɗan debbo ma ɗum walla ɗuma. Tawi kañum ina jaɓi ko ɓuri ɗum. Wooda garɗo e ma, ene wiya ata jaɓ ɗum, ata wanni, ata wanni, taw kañum ina jaɓi ko ɓuri ɗum. Tawa kañum ene jaɓi ko ɓuri ɗum. Daña garɗo kadi wiya, barke ma o fof ko debbo gooto tan ñaamata ɗum. So a faamondirii e debbo ma, wiya, no poɗɗaa ni fof, ko o waɗan ma ni, ko o debbo waɗan ma ni, aan no poɗɗaa ni fof, ko debbo waɗan ma ni. O waawran ma, ko o tan waawran ma ni. O foolirtu ma, ko o tan foolirtu ma ni kadi, njaafoɗon. Hannde de kam yo Allah faabo. No mbaɗa ni fof, ko oɗo debbo tan waawan ma, ko o tan foolirtu ma ni. Ay, Sira ko debbo desaaɗo woni ko caggal galle. Kono Samba ko desoowo. Debbo mum ko ɗo fayi e galle he. So rewɓe pawondirii e galle, Geno ina waawi wallude, ene waawi wallude ɓe, ɓe mbaawondira, pooftoɗon. Kono so ɓe mbaawondiraani, on keɓii ngaanumma. So ɓe mbaawondiraani, ɓe ngokkanta tan ko yon ceertu. Yo gooto e mon kala waɗ hiraande mum, waɗa hiraande mum bannge joñootooɗo. So ɓiɓɓe mon ngarii keewi ko abbaade heen, so ɓiɓɓe mon ngarii keewi ko abbaade heen, wonta ñande fof dukooli, hare e ayibbaaji. Miin, baabooyam, Geno danndii kam e ɗuum. Geno danndii kam e ɗuum. Seeɗa mo nguurdumi e baamma o, min kaɓaani, rewɓe amen kaɓaani. Kala debbo naannooɗo o galle waɗi ɓiɓɓe fof ko ɓiɓɓe mum. Kala debbo naannooɗo e galle he waɗi ɓiɓɓe fof ko ɓiɓɓe mum. Hay gooto araani mbele seerndude min walla seerndude mi e mon. Hay gooto. Kono won galleeji ine e wuro he koko carii, rewɓe kaaldataa, ɓiɓɓe nginnondirtaa. So ɓooyii, jinnaaɓe naata heen haa kiraaɗe ceerta. Hakkunde ma e Samba noon, no wayi fof, no wayi welde ni hannde, debbo gooto bonɗo ine waawi herƴinde ɗum, bonna ɗum haa bona, haa metta, haa bona, haa bonna hakkunde mon. Ɗoon goram Hammadal wi, "Baaba, ko kaalɗaa ko fof ko goonga. Kono miɗo hooli Takko, ma wallam haa ɗum fof waasa wonde heɓtaade mi heen." Hammadi mawɗo jali, wi mo, "Eey baaba, yo Geno wallu. Miɗo hooli hakkille ma, miɗo hooli Samba, miɗo anndi hay Sira e Takko fof mbonnanta on. Kono Samba ine waawi addude ko moƴƴaani. Aan aɗa waawi nawlirde. Aɗa waawi addude debbo goɗɗo mo moƴƴaani, mo moƴƴaani jikku, walla ni mo yiɗaa ngondiigu mon. Ene waawi wonde. Alaa fof no wayata. Ɓerndam ine selli, miɗo anndi caggal moƴƴat. Galle o bonataa, sabu feere bonii, baaba maayi, galle bonii, ko afo yenna. Ɗum ɗoon so waɗii tan, Sa nani nduɗon wondu, feere boni, galle boni, ko afo yenna. Miɗo andi ko a afo tambittoɗo galle o, jawdi wondi e galle o ko onon fof poti hen. Peccirendi no jiiduɓe yumma e baaba donnodirta ni. So wona tan, sariya wi ko sira e takko ko feccere, ko feccere goto e mon. Paame de, jawdi ndi ko onon poti hen. Miɗo wiya on, kalif mon geno koye mon. Ndente, kollondire, kolondire, kormodire, muñodire. Woto ɗoŋodire, fewjide, cuusodire. Kalif mon geno takko miñon, mballemo, cuuremo, ndememo. So on goppimo tan, o telat. O wemat, o wemjat. So on goppimo tan, o telat, o wemat, o wemjat. Samba noon meeɗi wiide mi ko waɗi nene mum yalti galle nde baab mum sanki. Mi jaabaaki mo. Nde wonno ndonkunoomi ko yiitude konnguɗi laaɓtuɗi ɗi mbiɗo famminira mo haa o faama. Battal walla mbiya ɓamtal ko aadi renndo men. Mi ñiŋataa, mi mantataa. Gooto fof ene jogii heen daliilu mum laaɓtuɗo. Ina heewi aadaaji ɗi mbaɗaten tawi ngannduɗaa kawranaani mi. Wadde ndeen mi heewaani jaɓde ko ɗum waɗi, wadde ndeen mi heewaani jaɓde. Ko ɗum addannoo kam salaade dewgal hakkunde ma e takko. Ɓalliima no feewi. So aɗa resa, res goɗɗitiiɗo ma. So bonii, waasa bonnude. On pooltimaami noon, mi waɗii ɗum. Kono ɓerndam de, ina waɗi cate. Way kono ko luurdunoo e ñande heen, way kono ko luurdunoo en ñanden. Way kono ko luurdunoo en ñanden ko ni. Wiidema aɗa watta ɗanngal meccal. Ɗanngal wattetaake meccal. Goram. Ay ko ɗon kadi enen ne en mbino ɓiɓɓe leydi cakken feere ɗanngal wona meccal so tawi eɗen jurniti ngam mo nokki dogi yummum yerwaaki heege ɓe mbaldi. To faya woodani kono caggal ruttaade satti ngam ɓe ngoppi ko galle baaba barmi ene hippi. Alay sago ɗanle ɗe mbaɗat tan goram. Kono noon ruttaade yontide jokken wona toon paaɗen. O wi ɗum addanno en luurdude ñanden ngam wiidema aɗa watta ɗanngal meccal. Ko bonnata ko noon ɓuri heewde e ko fewnata ko. Ɗum woni ɗanngal ngal. Ko bonnata ko ɓuri heewde ko fewnata ko. Ɓamtal noon, ɓamtal ko noon wayi. Haynde buubu miñam sanki, ko wondu tan nguurmi. Samba jibina ko lebbi 6 caggal makko. So Samba woyi tan, mi woyat. Nene mon jooɗi ɗin lebbi fof, nde o yalti, o yiɗi faatude saare ƴooje wuro maɓɓe. On sahaa kadi ko suka caliimi o yaha. Yimɓe fof paamiri ko miɗo anniyi resdude mo. Kono yimɓe fof paamiri ɗamini ko mboɗo anniyi resdude mo. Kono yo jooɗo tan. Yehi haa waɗi balɗe, sehilaaɓam cooyri e garme noddimi. Ɓe naamndimi holi ko miijiimi e yummon. Holi kadi ko haɗimi resdude mo. Ɓe naamndiimi ɗum. Mugaami, ndonkumi jaabaade. Sabu mi sikkaano no ɓe nganndirnoo no mbaami e Buubu miñam ni, miɗo lomtoo e suudu mum. Mi miijanooki kamɓe eɓe miijii ɗum. Ngonmi e woyde kadi. Ɓe kersi, ɓe njehi. Ɓe ɗacci mi, miɗo woya. Dumunna juutɗo, dumunna juutɗo yawti, ɓooyaani, joom suudam kadi maayi. Aduna wii mi hankadi noon wontii farilla, alaa e sago mi ɓamta neene mon, haa arti noon e sira miñom. Ɗum addani mi ɗannaade. Ko ɗum addani mi ɗannaade. Caggal am, baam mon kadi, baam mon mboɗaare ɓamti mo. Aɗa anndi oon kam, ko min remmeraaɓe. Aɗa anndi oon ko min remmeraaɓe. Yummiraaɓe amen njiidi baaba gooto. Kanko e Buubu miñam ko ɓe giƴiraaɓe. Kisa, ko kulnoomi ko, ko ɗum heɓi ɓe. Hitaande wootere ɓe ngondi, mboɗaare natti arde ɗoon. Mboɗaare natti arde ɗo. Hakkunde maɓɓe natti welde. Hakkunde maɓɓe natti welde, ɓe ceeri, ɓe kaaltidaani. Cirlidaani haa neene mon maayi. Ɓe ceeri, ɓe kaaltidaani, ɓe cirlidaani haa neene mon maayi. Ko nii woni hakkunde maɓɓe natti welde, ɓe ceeri, ɓe kaaltidaani, ɓe cirlidaani. Haa neene mon maayi, so wonaa e ɗanngal am, mi tinaani naattude mo o galle. So wonaa e yannge mon he, mi tinaani. So wonaa e yannge mon he, o naataani galle o. Njaafoɗon. Ko heddii ko, aɗa anndi no neene mon yaari, no keddoriɗon e juuɗe Sira miñam haa ngartumi. Ñande fof miɗo yetta Geno nde mi waɗaani ko mboɗaare waɗi ko. Mboɗo yetta Geno nde mi waɗaani ko mboɗaare waɗi ko. Kaa ɗo haala kaaldiranmaami ka ko wasiyaade, wasiyaaji aduna, kono miɗo hooli hakkille maaɗa, tokaram. Ɓerndam ene selli, hay so hannde mi maayi, hay so hannde mi maayi, hay so hannde maaymi, miɗo anndi caggalam galle bonata. Goram Hammadi mawɗo yahi, aduna jokki laawol mum yaade. Hannde waɗi balɗe 20 ko tokara makko yehi faati saare goonga. Jooni heddii ko ruttoo e ɗanngal makko. O fodaniino tokara makko, omo jooɗtoo e galle he. Hankadin o wonta ɗanno. Kono omo anndunoo wonataa. O waawaa waɗde. O yiɗnoo tan ko deeƴnude hakkille oon. Kono kam ko piɓnooɗo huufde oon haa nde ruttii e joomum fof. Ɗo kam, Geno yottinii fimde makko. Geno yottinii fimde makko kisa. Kisa tokara makko wurtaani caggal ɗum ko juuti. Ellee ganndunooɗo ko mum ko, koko gasi haa laaɓi. Tokara makko hariima haa o jaɓi jooɗaade. Ɗo kam, ɗum wallii mo no feewi. Sinno wonaano ko oon hari ko, tawatnoo ngannduɗaa hoore ma o ruttiima e ɗanngal makko. ko ɓooyi o ubbataano ɗum. Ayi, sinno wonaano tan ko oon hari ko, tawanno kanko o ruttiima e ɗanngal makko ko ɓooyi, o ubbataano ɗum. Janngo ko dawtoowo. O hiiri ko e wuro ngo waynaade banndiraaɓe e sehilaaɓe. Saare nde fof. O hiiri ko waynaade banndiraaɓe e sehilaaɓe saare nde fof, nde janano alaa. Gooto fof ko jotondiraaɗo koddigal enɗam haa e musidal. Donngal haa e musidal donangal. Ɗee balɗe fof ko e mbayniigo wona. Kono haa jooni, sahaa fof o innat heege. O wiya kaari, e no neɗɗo wiyata, "Woy heege yo, mi yejjiti kaari." O wiya, "Kaari en, mi yottaaki ɗumen." O wona e wiide noon. Sahaa fof goram, o inna tan heege, o wiya, "Woy heege yo, mi yottaaki kaari en." Takko ko ɗoftoowo mo haa laamorgo. Toon o diwrata. Ko ma o diwa nde Takko arta. O ronki noon anndude fof ko holi no fof no seertirta e Takko. Hol fof no waɗata haa o seerta e Takko miñiiko. Mo takkitaaki gila o arti. Mo takkitaaki gila o arti. Mo fijirde mum e mooso mum ne yaynoo laabi mbelemma e nder ɓernde makko. E jeewte mum, pecce jamma ɗe o jogori ngannduɗaa hattaade e ndu teeru bonndu. Ndu anndaa no fotiri, ndu anndaa no fotiri, sabu yiyaani mo e nder gannawol haa e saraaji saare ɗooje. Ɗo neene makko dawi. Ɗum tan woni ko mbiyeten ladde anndaa ɓii moƴƴo, kono ɓii moƴƴo waɗde yo anndu hoore mum. Tigi. Njokken. Wallaahi, ladde anndaa ɓii moƴƴo. Omo e ɗiin miijooji, Takko ne haalda e makko, o nootaaki. Ƴeerii mo, o giddiri noon, o wii mo, "Deede, aan koye miijo ma woɗɗi koy, walla koye ka jeewnuɗo to mon to?" Hammadi wii mo, "Takko miñam, miijotoomi tan ko holno njogormi woppirde ma caggal, holno njogormi wuurdude ɗo a tawaaka, hol fof no njogormi wuurdude ɗo a tawaaka. Ɗo ɓe kaalata ɗo tan, haa saret naati galle maɓɓe. Koreeji Hammadi en ene ngummi saare ɗooje, ene ngari salminde ɓe. Law tawi dammuwol waraama. Yontaaɓe wuro, rewɓe e worɓe fof ngari. Dennde baarol en ene tambi yeewtere tan, yimɓe ene njala. Haa tataɓal jamma, hoɓɓe mbayni nduusa. Hoɓɓe mbayni nduusa haa gaɗa wuro. Takko e Hammadi ngarti leli e hakkunde galle. Eɓe kooyni asamaan leerɗo. Hannde ko bojel aynoyi. Eɓe kooyni asamaan leerɗo, hannde ko bojel aynoyi. Hammadi wi, "Takko miñam, ko naattumi o galle ko, holi ko ɓuri welde ma heen?" Hammadi naamndi mo. Takko wi, "Miin," njaafoɗon. Takko wi, "Miin ndonkumi yo ummo e am ko jaɓɓondiral maaɗa e baaba. Gooto e mon fof ene doga, ene tiindoo e goɗɗo oon. Miin ne, miɗo doga, miɗo rewi e baaba, miɗo huli woto yande. Haa marɓondirɗon, koolondirɗon, gooto e mon fof ene woya, ene ɓuucoo goɗɗo o. Miɗo sikki mi wontaa ɗum yejjit. Ɗum e aduna ine aranami. So tawi ngannduɗaa hoore maaɗa, mi miijtiima ɗum tan, mi woya. Mi wonta ɗum yejjit, nde tawnoo e aduna ine aranami, so mi miijtiima ɗum tan, mi woya. Takko wii mo noon. Ɓe kaali ko hedde seeɗa e jamma ko, ɓe keɓaani ɗaanaade ko barkini. Haa ngannduɗaa hoore ma kusel ari, gila salaatu waynondirde e makko. Ɓe njuuli, Demba Sanngulle addi oto. Ceerno Njobbo leeli seeɗa. Ko oon foti wayninde mo. Cukalel jaɓɓitoyii Ceerno, cukalel yehi jaɓɓitoyaade Ceerno. Duwaaw nana waɗee, Ceerno Njobbo ene nanngi e cammeeje juuɗe Hammadi Tokosel. Ene duwoo, ɓe ngasni, ɓe tuuti e ɓe mumli e jeese maɓɓe. O salmini yimɓe ɓe fof. O siftori mbayniigu makko e baaba makko. Hitaande o ɗannotonoo laawol makko gadanol. Ko nii woni, nii waano. O sakkitorinoo ko baaba makko. Ko oon sakkitorinoo waynaade. Gooto e maɓɓe fof tami junngo goɗɗo o, salii woppude. Baaba makko dimbini sammeere junngo makko. Dimbini sammeere junngo makko ngo ko juuti. Yiɗi moosde mbele tiinnude ɓernde makko. Hammadi Tokosel ronki tiinnitaade, woni e woyde. Hiwti daande dow, hooli baaba mum. Samba Hawwa e kusel pooɗi mo. Samba Hawwa e kusel pooɗi mo. Hammadi Cooyri woni e wiide mo, "Aan kam, aɗa mala, yettu Geno, miijoɗaa baaba maaɗa heɓaani ɗum ɗo." Waynondireede e ɗanngal. Neɗɗo rewnata e mum bojji, moƴƴaani. Jol njaha. On woni e wiide mo, tiiɗtini ɓernde makko. Jol njaha. Neɗɗo rewnata e hoore mum bojji, taade ko e ɗanngal woni, moƴƴaani. Hammadi joli, Takko takki e makko e henorde, woni fallanteere. Werlaa o, omo miijoo ngol baaba, ngannduɗaa hoore ma, baaba makko weynaani mo junngo. Omo yaha omo miijoo, baaba makko weynaani mo junngo. Haa gonɗi e punndi werlaa cuddi jiiɗe makko e mum. No hitaande o ɗannotonoo nde, hikka o ñuumbaaki. O ñuumbaaki e ɓernde makko. Omo wiya, "Jiidal jam, baabam. Jiidal jam, baabooyam." Hikka kay o ñuumbaaki e ɓernde makko. Werlaa ene waɗa doga daroo, ene ɗaɓɓa ɗannotooɓe haa ɗo heewoynoo. Hammadi gite ene ƴaaro. Hammadi hankadi goram gite ene ƴaara gonɗi. Wonɓe e nder werlaa o fof ene ndaara mo. Heen gooto naamndii mo mbar ko jam o yahata, sabu gila ɓe ngummii ko e woondu tan o woni. O naamndii mo ɗum ɗo, ngal ɗo naamndal. Takko joom suudu makko o fammini ɓe. O woyata ko ngol baaba makko duusaani mo. O woyata ngol ko baaba makko duusaani mo, wayninaani mo. Ngol o alaa mo ɗaldi galle maɓɓe. O woyata ko galle makko uddiima, alaa mo woppi heen hannde. O woyata ko baaba makko yiɗaano o watta ɗanngal gollal, yiɗaano o yooloo e abbaade arsuku makko ladde. Baaba makko yiɗaano ɗee ɗoo geɗe fof. Ko ɗum o woyata. O faami e ngol dawol ko baaba makko haalannoo ko, o alaa deenoowo o galle. So tawii o tiinnaaki o galle, nde fooyre ko ñifata. Bottaaje njontii, Hammadi soodani wonnooɓe e oto e ñaamde. Ɓe ñaami, ɓe nduwi, ɓe njuuli, ɓe ƴetti laawol. Takko nde tawnoo Ɗee balɗe fof ɗaanaaki, ɓaggiima e Hammadi, ɗaanii. Haa ɓooyi, Hammadi lelni mo e koyɗe mum. Kañum waawaa ɗaanaade. Omo woya, omo mooyta hoore Takko. Sahaa fof, Takko ummina hoore, wiya mo, "Deede, yonii gila hoore ma muusaani. Walla walla nganndaa hoore ma." Takko naamndoo so tawii ɓe paandaaki. Takko wiya mo, "Deede, yonii gila hoore ma muusaani." Walla Takko wona e naamndaade mo so ɓe paandaaki hankadi ni, to ɓe paandoo fof. Hammadi ɓoorniima costume mum, karwitiima. O reɗɗii ngol lefol ngol, o waɗi e kommbol daande, o simis daneejo. Takko meeɗaani yiide mo e ngal ɗo ñarungal, so wonaa e nate. Hannde kam, o yiirii gite makko. Kono jooni ɓe ceerta. Jaaba arii, addii oto. Eɓe payi teerorde laaɗe diwooje. Jooni, eɓe payi teerorde laaɗe diwooje. Jooni ndiwoowa naatna mo e duule, taccina mo maaje kaaɗɗe, o ruttoo dule makko. Leydi tuubakiri. Ɗo kaalataa cuurki duumtoo e hunuko maaɗa hakke e jaangol. Ɗo kaalataa cuurki duumtoo e hunuko ma hakke e jaangol. Ɗo galaas lomtotoo lesdi, woni leydi. Ko ɗum addani Hammadi ɓoornaade ndii ɗo ɓoorneteeri. Jaaba ene halɓa Hammadi yo yaltu gila nganndaa diwoowo woppaani ɗum. Ko fadataama fof, fad ɗum. Ɓe njoli Jaaba, Jaaba ene hoore oto, Hammadi e Takko ene caggal, gooto fof ene tami junngo goɗɗo o. Takko ene woya, kono Hammadi kañum woyaani. Ɓe njahi haa ɓe njottoyi ko Jaaba tan haalata, kono kamɓe kam ɓe kaalaani. So wonaa tan gooto e maɓɓe fof ene tami junngo goɗɗo o, eɓe ndeeƴi. So wonaa tan gooto e maɓɓe fof ene tami junngo goɗɗo o, eɓe ndeeƴi. Hammadi naati gallol nana faddii, ene faddii mo giɗo makko. Gallol nana faddii mo e giɗo makko. Hankadi ne ko mbayniigu, ko ceeraagu tan, ceeraagu jam. Takko woyi, kono Hammadi woyaani. Mbele ko gonɗi makko kori hakkunde Gannawol e Ndakaaru, walla ko ɓernde nde tan tiiɗi? Ɗum ko naamndal. Ene haawnii, kono Hammadi ene anndi mbayniigu makko e Takko ko muusi fof, ko kanko ɓurata heettude, ngannduɗaa hoore maaɗa, heettude e tampere. Nde wonnoo ko kanko fayi e leydi njananndi, ko kanko kadi woni ɗannotooɗo. Kaake makko ɓetaama, nawaama to ndiwoowa to. O artii e Takko en. O fiɗɗi jeyba makko, o yaltini kaalis mo anninoo yoɓirde kaake o. Geno newni, o yoɓaani hay batte. O fecci kaalis o Takko e Jaaba. O ñaagii Jaaba yo o wallu Takko no hootiri, no ɓuri yaawirde, sabu alaa to woppa. Galle makko koko uddaa jawkal maɓɓe, so wonaa tan to junngo Sira miñiiko haaɗi, walla to balle hoddaaɓe. Omo tiiɗnana Jaaba kootal, ngannduɗaa hoore ma, Takko ngal no wayi fof himmude e heñaade, e heñoraade. Omo tiiɗnani oon, omo haalana ɗum mbele ene waawa heñaade. Hammadi nana hakkunde leydi e asamaan, kono miijo mum fof woni ko les e leydi. Sabu hakkille makko woni tan ko e oo sahaa, ko e Takko miñiiko. Hakkille makko woni tan, goram, ko e Takko miñiiko. O naatani woondu kadi, gite ne ƴaara haa ɗoyngol wii mo caset. Findini mo, ko wiyeede mo e yo ɓe ndado pafti maɓɓe, jooni ɓe njuuro. O hafti, o ndaari waktu, o ndaari waktu, o ɗaaɗi, o naaɗi, o fooɗi paftol makko, o waabi paftol makko ngol, woni pafti kaɓɓeteeɗi ɗi, o haɓɓi ɗum. O dadiima. Ndiwoowa ka ene yortoo seese seese haa memi leydi. Kelle poɓɓi, o faami ndeke wonaa kanko tan wondunoo e sohla. Mbele ma ɓe ƴeeŋ e dow jam. Ɓe njalti e ɓuuɓol, ɓe njalti, ɓuuɓol ngol jaɓɓii mo. O yananaama hankadi ne, o arti e ndi mbondi. O werli gite makko to teerotooɓe to, o yii jaalaalo, o yii jaalaalo. O fadi haa kaake makko njalti. O fawi nganndaa e mbabba reŋ reŋ, o duñi, o tiindi e jaalaalo. Ɓe calmondiri, ɓe kabrondiri, haa nganndanɗaa ɓe njetti hoɗorde Hammadi Tokosel. Banndiraaɓe tedduɓe, nde ɓe njetti hoɗorde Hammadi Tokosel ɗo, ko ɗoon tigi woni ɗo kaadduɗen hannde. Yeewtere nde ɗeɓi juutde, daande nde wayliima, gite ɗe kadi mbayliima. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii waɗii cugge cagge no keewɗen wiirude nii, en ñaagiima yaafuya heɗotooɓe ɓe, gila to haalirde Añam, haa e denndaangal to dente, to ɗum jogori hettoyeede, toon to dental meɗen yiɗɓe Laamtooro Abdul Tokosel, e dente goɗɗe ɗe ngal ɗo, ɗe ɗiɗo leppi njogori yettoyaade, nde tawnoo banndiraaɓe ɓe ene kabra en, ene ndewindii yeewtere nde, kono tan yo ɓe muñ, sabu yeewtere nde ne juuti, wonaa noon tan nde gasarata, kono noon koye laawol woni, jamma jamma ɗacca ceeɗu. So tawii en ngaraani tan, haɗi en arde ko ŋakkeede yaajeede, kono noon sahaa fof eɗen njiɗi arde ngam waɗde yeewtere nde. So tawii Geno wuurni en kadi haa ñalawmaaji garooji, ma en ngartu ɗo jokkude yeewtere nde so tawii ene wonde cellal. On calminaama, on ñaagaama yaafuya, gila to taro haa e haala, so tawii waɗii cugge cagge, on ñaagaama yaafuya. Ko ɗo tigi woni ɗo haalirde Añam haadde mon jamma hannde ka, tawi o ga bannge wonnoo ga ko giɗo mon Laamtooro Sal Abdul Tokosel mo Ndulmaaji Demɓe, tawi oto bannge ko Abbas Malal Abbas, Aysata Jallo debbo ngenndi, yo jam waal, mbaalen en heen. Njaaraama.